En jetti jomiraɗo kandude yettode bacco laamiɗo mo laamaka mo pitale e arsikaji goni e tamande muɗum en juule ɓurɗo ɓurnaɓe windere mouhammadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mo timmode annabaɓe bandiraɓe sehilaɓe eɗen gandi so ndiɗon jamdi yonti hakkillaji men enen kala ene ara e jolgo miijoji one mbiyeten loodi walla ɓen toɓɓere ngaɗo dokkon kam hakkillaji mon seeɗa garen hannde toɓɓere ngaɗum hakkude oɗo debbo e joom galle muɗum tigi tigi caɗele mbaɗiɗi ko an ala ko min ala ko kam hoɗo ɗum way joni so ɓaɗir hajji piidi gandal windere ɗo sawtuwel men ɗo foto kala e saaha goomu pinal fulɓe ko yaadiɓe men kawral pulaago ko hettotoɓe men e gandugol amadou bayel diallo ɗo tubaji la famille tabinal pulaago mo jaatiya toɓɓere men mbaɗuma de ko oɗo soko gorko gurrejum suudu muɗum duuɓi sappo e joyi hikka eɓe guurdi kono noon ɓesmu ara kanko gorko o rewi hen koye debbo safro debbo o noon yeehi to ñawɗoɓe hunde wiyetede docteur eɓe to banggue tubakiri ɓen mbimo an to gonɗaɗo hay caɗele gote ala sabu no poɗɗa yiiɗude on paami aɗa yiira noon no poɗɗa yarude yaaro noon ala ko min jiye maɗa kala kadi ko mbaɗɗa mbiɗa aɗa wayde ma goɗɗum aɗa wawi wadde hunde wiyetede caɗele goɗɗe e nder maɗa tubankore wiwde wadde provoqué maladie goɗɗo walla resi goɗɗo e nder maɗa so tawi a wawi yewtude joom galle ma o ara kanko min ƴeewam so tawi koye makko woni min kala noon kanko o safro so tawi koye maɗa kadi an kam wona ema ko min jii kam an aɗa jibini heddi noon mara ko hawrani tan e gorko ma taw bandiraɓe o haalni gorko o wi ɗum min de dede sinno ko sagam ko jaaden toon ɓe ganduɗa ko ñawɗoɓe ɓe walla docteur ɓam ɓe ɓe jawma anne ɓade wooda ko dañƴa ko kawle gueɗe tan gorko laaɓe makko a hangadeɗade min mboɗo ñawi an kay ko arumo jibinta iwi jeeri fati waro ha a meeɗa dañde heɗe ɗum bondu nangam sangam haalata debbo o sikiri noon kañum e ko ɓuri ɗi o haalanta ɗum yaltini ɗereji muɗum minene min mboɗo jibina ne wawi taw koye ma woni an waɗi feere gara caffoɗa tan gorko wi min a yaw jamma e ñalawma yiyani ko mbaɗanmi nangam sangam an kay ɓoyi ɗum fawaji ɗon jibinde fawaji ɗon e daɓɓanen ni ka ɓe ndewi hen toonmami tottumami gorko wi ko resmi debbo goɗɗo debbo o wimo so tawi noon a resi goɗɗo a jaɓani arde hen tafroɗa walla ƴeewen so tawi koye ma woni min komi jaho ko jiɗɗa fof noon mbaɗa mi yiɗani yettudade ma ɗo kono min aɗa rewe ɗum hannde duuɓi 4 hikka walla duuɓi 5 hikka aɗa rewe safro min mi safrima mi maayi wiyama wona e am woni il faut ƴeewoya so tawi wona e maɗa so tawi koye maɗa ko tagi onon worɓe oɗon jiɗi wiide rewɓe yo cofro oɗon on jaɓata safrade ana wawi ƴewde tawi koye maɗa ɗo noon hankkadi ne wonti haala bandiraɓe debbo ono nanndi on bandiraɓe hettiyankoɓe sawtol Moussa Ba Djiɗo leñol o wi mbar o waɗat ko o felliti o waɗat ko acca ngal ɗo dewgal walla o fellitata no nangoto ɗo mbiɗo so ɗo gorko addi debbo goɗɗo ya haaju makko o ƴeewa so tawi ko ɗo makko kam hanko mo anndi hannde o
ñawɗoɓe ɓe walla safroɓe docteur ɓe mbi wona e makko tawi noon kanko omo sikki hande koye gorko worɓe hen noon o wi noon wona e gorko tan worɓe hewɓe min ɓeyti hen worɓe hewɓe hen nan ɗon taw koye mumen woni calo safrade ene muñe debbo ya safro ene yara leɗɗe ene pingue pinguji taw wona e muɗum taw wallahi koye Samba Diallo walla taw lemin jaati ɗum noon wonno e hoore haalirde musidɗo mum Moussa Bakary yo jaam ñallu hiira